Caali Jakka ko yewtere nde radio Mauritanie waɗanta on yontere kala e oɗo saha. fuɗɗorima inde Allah en juule nelaɗo mo jaam e kisal ngoni e mum bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe heeɗiyankoɓe haalirde guindira Mauritanie min calmini on min juurima on min ñaguinima on Allah moƴƴere moni kala ɗo woni ene woniri en calminiri ɗum hono noon ñalde hannde nde ko asetare ne hawri jeeɗiɗi lewru décembre mbiyen bawti hitande ujunaji 2024 to karallagal to ngal e kakinigal ko musidɗo meɗen Ahmed Chérif ɗo e haalirde on paami ko yewtere meɗen yewtere moɗon ñalde asetare kala so tawi waktu nayoɓijo fayi hojomaji sappo ene ari ɗo hannde e nder haalirde nde ko heewa inde eyi min de kam mbiɗa yiɗi ustadede kam so Allah mbeɗa hormide inde ɗe fof ni leppi ɗi kaaliri ɗi e ko haalte ko fof kono kam mbiɗa yiɗi yo usta kam seeɗa mi wadde mbiyen oustage Elimane Sare Korgoli almami Sare Korgoli kamle Chérif oustage jaam ñalli a yalle joom dorogey e mbi caggal yettude jomiraɗo joom baɗe bawɗe julde nelaɗo Mouhamadou Rasulullah sallllahu alayhi wa sallam a joni mata poɗɗo wiyata ko heewa inde en calmini dendagal bandiraɓe heɗotoɗe ɗo oɗo saaha kala toon mbawi wonde noɓe goniri en calminiɓe en jurimaɓe ñaguinaɓe Allah moƴƴere en calmini Mody Aw Diallo kala to wawi hettirde en calminimo en ñaguirmamo Allah moƴƴere kanko e musidɗo men Alassane Sarr ɓuri lollude Hammat Thiamma kañumne kadi en jurimamo en calminimo e dendagal heeɗiyankoɓe men oɗo saaha ala hen mo jeddiɗen kamɓe fof ɓe calminama ɓe juurama ɓe jettama koye jikkoɗon ɓe artata e namdal magal a jarama sewi ɗum ɗo yalle o moƴƴere e ko noon ene wayno oɗo saaha joni men gartu tan seeɗa aɗa andi won namde ɗe joguiɗen ɗo henne namde ni ɗe joguinoɗen guilay mataw garɗe meɗen ko ɓooyi kono noon hande ma wonko kalɗen hen so Allah jaaɓi to banggue no ko mbiyeten fama muye meɗen ma wonko kalɗen hen kono noon kalanen bandiraɓe ɓe gona e miijade hen caggal ɗum min gartoyi e nder windande nde kono noon ko wayno ɗeɗo namde ɗiɗi kam aɗa andi oustage ko layodiri e weltade wiyete ko wiyete ko finnude walla wiyete ko sekde walla wiyete ko mettinde walla wiyete ko ɓe ɓernude joni noon namdal ne ari ɗo mbe sikki namdal ngal ummori koye musidɗo meɗen wiye Saydou Yaya Sow ko Cosow ɓe anda fof ko addinimo sekde an kam a wawa wiide ko serdi weltade e jalde e welde yeeso an jarata koto sekde e ɓernude sosoɓe gueɗe boye tirani eyyi ko ɗon o wi wonde eɗen mbiya sekde kaari seki kaari ɓerni kaari mettini kaari finni finni o kam ko enen ɓeydi ɗum hen e ɗum ɗo foof beele ko gotum walla ala walla wonko serdi ɗum kono oustage eɗe joguino ɗo namdal gotal aɗa mi wima ñanden mi ari galle mo ñanden mi ari galle mo min gara e helɓere ñanden nde beele ñanden firti ko ñande nden walla ñalde nden walla kono noon to banggue mana o e hoore mum holnde wiyete ñande ɓe anda sa faami ko jiɗmi haalde sa wi joni ñanden mi ari galle moon beele tawi ko nande subaka kam a wiyata ñanden wona tawi ko hanki mi a heewani wiide ñanden joni noon jiɗɗen wiide holto tolnoto e nder dumunna mbiya ñanden annani walla nanay bisimilla mbiɗa minda eyyi o wi holto tolnoto e nder dumunna mbatta wiide ñanden aɗa sinno tan ko a wino ɓaawo janggo ɗum ene fammini aɗa wawi wiide hecci hanki aɗa wawi kono noon sa wiita sa ñanden mi ari galle moon holto tolnoto e dumunna beele ko yontere walla ko jonte ɗiɗi walla ko hitande ko ɗon eɗen jiiɗi
miccade he seeɗa so Allah jaɓi joni noon ma en gartu e windande meɗen ñanden so Allah jaɓi aɗa andi en kaalino ɗo en ko fewti e jayndiyanke musidɗo meɗen ko Ablaye Yaya Guet ko noon de mbiɗa sikki o yaafo en inde nde ñande elle mbinoɗen tan ko Yaya Guet yo yaafo en no feewi ceerno meɗen kadi mo ganduɗa mo tubnotoɗen no feewi to banggue kadi bindande ha tendi to banggue ɗemɗiyankagal e ɓeydo en kadi no feewi eɗen mbiyamo kadi yalla sellin dole yalla mana hisnu gandal ngal min gartu hen joni so Allah jaɓi nder windande nde waɗanno en ñanden ko fewti e miccade ko fewti eko wiyete jayndiyanke e jayniyanke jayndiyanke e jayniyanke e nder ɗum o wi en wonde jayndiyanke o elle ko ɗum ɓuuri wawde haalede ɗum ɓuuri wowede noppi ɗum ɓuuri wowede ɗemde kono wona ɗum foti ɓurde sellude ko jayniyanke mana neɗɗo jaynugol gollal jaynude joni noon wiye jayniyanke won dalillaji ɗi hokki ñanden en kaalin ɗum kono hande en piiɓi so Allah jaɓi ma en gartu hen ewa joni noon oustaz e nder Pulaar ene waɗi kelme so tawi neɗɗo yeehi ene hiña konngol won darnde ɗeɗon kelme jogii hen sahaaji aɗa koɗe looɗe mana so ɗe mbaɗama e nder konngol wonko ɗe pirtata ene waɗi ko wiyete ande e nder Pulaar joni noon ko wiyete ande ko to banggue onon jangguinoɓe ɓe ko mbiyeton ande ko hollum hol darnde muɗum e nder konngol e nder bindol e nder mana haala hol kañum e mande nde holno waada e maade muɗum holno waadata ɗum man gar hen joni kono mbiɗa sikki noon eɗen jogui ñalɗinkoje wona ñalɗinkoje ɗe garen hen e namde ɗe jowen ɗo so heeƴi ɓe gar e ɓatakuru Thiali Diakka hande so Allah jaɓi eɗen tiddino ceerno men goɗɗo ko ɗo ha joni en donki en ganda wonɗo waɗi ajade ne terawal walla ne soka ko wonto ko kulɓinnoɗum kame guila nden ko kulɗo yiidemi kono ɗon caggal ɗum mi haalino mbimomi min mi serte ɗum gila ko bon yo waɗa fero wacca hoore ko ko sahawa tan wonno sahawa gasi guila nden wiɗo mi certi ɗum ɗo wadde yo artan ken fijannoɓe tan ɗum ko wona men jaggil ɗum goɗɗum eyyi ɗum no oustaz mbiɗa sikki jahata koto ñalɗinkoje ɗe ƴeewen hande hol mataw ko so tawi ko yontere ɓennuɗo nde walla so tawi wonko jiɗɗen ɓeydude hen to banggue ɓe jaltano walla ko nandi e bisimilla mataw en etoto jokkude tan eyyi jokken nde tawno ñalɗinkoje ne keewi ɗum noon en etoto jokkude tan ñalɗinkoje yontere nde ɗo eyyi ɗum noon Doro Gueye mi salminima kadi en calmini dendagal bandiraɓe ha joni en certa kadi e juuradema ɓe jarama kamɓene nde tawno tabarakallah machallah aɓe ndewidi golle ɗe e kala saaha kadi aɓe dokken jande mabɓe ko fate golle ɗe gonɗen e dow mumɓe ɗum noon eɗen mbiyaɓe Allah jarama e jarama ɗum noon Doro podderɗen ko dewo hoore biiru hawruno ko goho bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi hawruno koye alet nogas e jeetati e hoddayru hitande ujunere e temedde nayyi e capannayyi e jeegom tawen toon musidɗo ne wiye Mamoudou Sy o jeeya ko tokomaji o wi Pulaar wi mo ala tuubo namdetake ridu o wi Pulaar wi mo ala tuubo namdetake ridu ko haali gonga ɗum noon ñalawma o eɗen teddinirno ɗum hono bandiraɓe men wolum ha tarnaɓe kamɓene koye diwan Yirlaɓe ɓe jaafo noon ñanden en juumi hen mbiɗen ko law kono ko Yirlaɓe o woni ñaabina woni wolum ha tar wolum e hay ñaabina o elle wonde waɗi jumre wonde musidɓe mbi arande hen saaji wiya ko hebbiyaɓe haqqillaji ɗi ene ɗumina seeɗa ɗum waɗi hen saaji tan aɗa andi oustaz aɗa andi hakkude hebbiyaɓe e Yirlaɓe e keerol ngol ina metti famde yehini ha e waɗi wuuro woto mi anda mbeɗa andi kadi aɗa andi wuuro Mbañgo won hen wiyoɓe wonde keerol hakkude hebbiyaɓe e Yirlaɓe koye nder hen won hen wiyoɓe banggue e Mbañ jeeya koye Yirlaɓe banggue e Mbañ jeeya koye hebbiyaɓe ɗum ko holliddema tan holno wayi satti e sernude
kodkiki e hoore mum nde wonno eɓe nattudiri to banggue enɗam to banggue jiidigal kadi ɗesara waade tan kono ko hande ko noddirte leñol mana ko wiyete tribiji ko tribiji tan ngari e koɗi e nder noon e kodkiki jiya ɗo yene oɗo banggue yirlaɓe yaaha ha natta hebbiyaɓe oɗo banggue hebbiyaɓe yaaha ha natta yirlaɓe ɗum waɗi noon kala mo hoɗani toon wona ganduɗo nokku on fewi ene hasi kamɓe koye mabɓe ni ay kamɓe koye mabɓe yo hakkude wolumnere wolumata eyyi noon tan wolumnere wolumata ko bedda tan woni ɗon bedda tan woni ɗon kono ɓeeɗo ko bosse ɓe eyyi ko ɗon woni keerol ɗum ɗon woni keerol ngol ko noon way kamɓene kadi ko noon ɓe mbayi hakkude ɓe pamana en tan kamɓene ko noon tan kadi sa hoɗani e diwan walla wonani nokku en sahaji aɗa jogo ngakkere aɗa andi ni kamɓe kadi ɓe jogui kamɓe ɓe ɗesi nandude gaddin koye haalay andi hay sa wi yirlaɓe hebbiyaɓe aɗa andi ɗon joopiɗa tan ko yimɓe hayso noon woni wiyoɓe to banggue yirlaɓe koto guiril to banggue hebbiyaɓe koto hebbi kono hebbi o kam ara ko neɗɗo fotata wonde kono aɗa andi haalaɓe joopiɗa tan ko neɗɗo wadde sa wi yimɓe sa wi mana joopiɗa ko yimɓe ko ɗum leñol walla mbiya ko ɗum tribi ko noon way heddo noon fecco noon galle mana waɗa cuuɗi waɗa galleji walla waɗa ɗum noon onon dartiyankoɓe walla onon ɗum ɗon oɗon poti arde kala saha bannoɗo min jewte baali ni bandiraɓe kadi ɓeeɗo jogaden fawoyde ɗum noon garene amde ɗiɗi wonno bawti hitande ujunere ɗiɗi e nogas e nayyi wonno ko altine nogas e jeenayyi hoddayru hitande ujunere e temedde e capannayyi e jeegom tawen toon musidɗo no Seydou Yaya Sow coftude leñol no jeyagoɓe Diaro Mali o wi pulaar wi ñawirde fenade gonga fennata gonga Seydou Yaya Sow e kanko woni joom namdal yo o wi ñawirde fenade gonga fennata gonga ñawirde gonga fenade gonɗinta fenade wadde fitti mbe sikki so namdima ɗeɗo namde ne wawi taw mbe sikki tan kankone ne wawi taw ko jaggodirde e wat ɗum ɗon o jarama eɗen teddinno ñalawma o hono bandiraɓe men fondunaɓe garene mawbare tati bawte hitande ujunere ɗiɗi e nogas e nayyi hawruno koye talata capantati hoddayru hitande ujunere e temedde e capannayyi e jeegom tawen toon musidɗo no wiye Seydou Nourou Dia o jeeya ko tulde dubago e hartal o wi newore jungo wawa hippude ɗemgal ilam o wi newore jungo wawa hippude ɗemgal ilam o jarama ɗonne kadi eɗen teddirno ñalawma hono bandiraɓe men ñabinanaɓe e doro garene jesɗare wonno ko nayyi bawte hitande ujunere ɗiɗi e nogas e nayyi hawno koye alarba ɗiɗi dewo hoddayru hitande ujunere e temedde nayyi e capannayyi e jeegom garene musidɗo no wiye Adama Demba Sow o jeeya ko Selybaɓe o wi pulaar wi jabde mo yiyani e settade mo yiyani ko imanagal kono jabde ko anda e settade ko anda ko nabigagal ɗum noon ko ngol dalnen ɗon o wi pulaar wi jabde mo yiyani e settade mo yiyani ko imanagal kono jabde ko anda e settade ko anda ko nabigagal konngol ngol biski angal foti yunitede seeɗa eyyi sabu angol nanɗon tan min gartoy hen maɗo sa yiɗini gaɗen hen tan eyyi eɗen teddiniri bandiraɓe men saynaɓe ñalawma garani e nasande joyi bawte hitande ujunere ɗiɗi e nogas nayyi hawno koye alkamisa tati dewo hoddayru hitande ujunere e temedde nayyi e capannayyi e jeegom tawen toon bandiraɗo debbo no wiye Sow Mariame Mamoudou o jeeya ko Werma o wi pulaar wi so ɗanniɗo arti ina fiico gawƴe on foti jaɓɓorede kono ɓandu waɗi kono wona a jaaɗima o so ɗanniɗo arti ene fiico gawƴe on foti jaɓɓorede kono ɓandu waɗi kono wona a jaaɗima mi sikira ko ɗum waɗi Abba Camma yettade hen yarona gawƴe eɗen teddidirɗo ñalawma hoto bandiraɓe men bon jeerinaɓe ɗoro ɗo ene ko mawde jeegom bawte hitande ujunere nogas nayyi aljuma nayyi dewo hoddayru hitande ujunere e temedde nayyi e capannayyi e jeegom ɗo noon bandiraɓe eɗen gandi oɗo ñalawma ko musɗo wonande diwan men diwan nde tawno ndeysan miñira kon men ɗiɗon inen dotti e on ñalawma e accident ɗum noon en duwono dendagal ɓesgu kala ha tengti ɓesgu arayɓe nde ɗo ustade walla mbiyen ɓesgu tulde dubago naɓe eɗen mbiya kadi yaɓe yallah yurmoɓe ya foof yallah harnumo aljanna yen ɓooye sakkanade ɓe duwonade ndeysan ko accident musɗo kadi sikki onon foof oɗon gandi accident wono hen ɗon mataw garten koye ñalawma men hannde o woni hoore bil jeeɗiɗi bawte hitande ujunere ɗiɗi e nogas nayyi hawre aset joyyi dewo hoddayru hitande ujunere e temedde nayyi e capannayyi e jeegom tawen ɗon musidɗo ina wiye
Amadou Alsan Diawo o jaago Seydi Babi o wi pular wi o wofata nagge ceedu ko miijaade gufe mum ndungude wofata nagge ceedu ko miijaade gufe mum ndungude ɗum noon eɗen teddinno ɗum hono bandiraɓe men Gurel Hammenaɓe ɗum noon dorga yimɓe sikki ñalɗinkoje men hannde ko ɗo kaadi en calmini bandiraɓe bisimillah a jarama no feewi yalle o moƴƴere ɗum noon mbeɗa sikki hade meɗen artude e windande men hannde nde aɗa andi eɗen keewi addorde wotere e inde meɗen aadiɗe hannde ngannduɗen ko inde ene wiye juumo wonmo ngannduɗaa ne wiye juumo a meeɗi juumo walla mbimata wonmo ngannduɗaa ene wiye juumo mo mbiyatmi juumo ala ene wiye noon tan walla mo mbiyata juumo eyyi juumo kay eyyi gasi ande ko mbeɗa andi aɗa andi ɗum noon bisimilla mi andi e wadde firtanen ko woni juumo eyyi min kamɓe to banggue juumo ko way kono goobu kono ko ɓaleejo goobu ɓaleejo taw ɓawlani tan ha tan wiyede ha natta ni yiide gueɗe joomum kono tan ɓalwol taw ko ɓalwol jodgol labtugol belgol yiide ɓalwol jalbowol ɓalwol nilkowol eyyo ɗum woni ko wiyete juumo ɗum hunde ɓawla ha watta jalbude ha watta ɗelkude ha watta nilkude ene waɗi noon ɓalwol gongol aɗa andi ɓe mbiya ɗum ɓalwol niili yaha ha nilɗa e ñande en kaali ɗum eyyi kono nilɗude nde ɗo noon fof koye ɓalwol ko ɓalwol kurum kono noon ko ɓalwol casgol tan to banggue ɓawlugol ko wiyete ɓalwol ɓawlata ha wiye kurum woni hen noon en mbiya nilɗude nde ummi koto maayo Niil joni noon nde wonno ko ƴiwdi mataw to ɓaleɓe pernoto adana kala ko ɓawli ha yimɓe jiiɗi tentina ɗum duttina ɗum to Niil o mbiya hunde ene ɓawli ha nilɗi ha Niil tawa yettaki kurum o hayso yettaki kurum o koye sifa tan e ɓawlugol joni wadde en paami wadde mbe sikki ɗo joni sa wiyama juumo hol inde ɗe mbatta ɗum hol fedde mbatta ɗum beele mbatta ɗum ko inde parnode walla ko inde pannode walla ko inde cifotode walla ko inde gaskitintode walla cifotode tan mbaaro ko sifa très bien ko inde sifa juumo ko inde sifa kadi hay nder deftere meɗen inde aadi mbaɗɗen ɗum koye inde sifa ɗum noon wadde namdinoɗo inde juumo nde ko ɗum woni ko gaddunoɗen hannde juumo jeeya koye inde fulɓe ɗe ngannduɗaa kadi ko asliyankoje kono ko inde kadi nde ngannduɗaa ko sifotode ko inde sifotode koye inde sifa jeeya way tan kono neɗɗo wiye ɓaleejo neɗɗo wiye daneejo neɗɗo wiye dabbo neɗɗo wiye naama neɗɗo wiye naawo ɗum ɗo fof yiyama neɗɗo wiye njool hayso tawi to paami ko ɗum sifa kono noon yaha ha wonta inde min hannde aɗa wawi jibinde tan innira neɗɗo njool taw won biyeteɗo njool walla ko nandi hen kadi wonta inde eyyi ko noon juumo one ko hono noon ɗum waɗi noon mbeɗa sikki ɗo gasi gartaten yewtere meɗen puddorto ɗen ko ande walla ko holem gaddoɗen mbato gartene nde to windande adande jaydiyanke e jayniyanke eyyi Doro ko ardi fof Allah jarama ɗo mi rokkete tan goɗa e haalde ƴeewano kebliɗa fof a jarama aɗa andi yannene wonko kalnoɗen hen mbeɗa yinno kadi vraiment garten hen no feewi kadi a jarama nde gartirɗa namdal ngal mbeɗa yinno laɓɓitinde tan yoga e miijoji nde tawno aɗa andi jewteɗe ko keɗeteɗe kadi bandiraɓe ne keɗo ɗum no feewi ko noon ko yiɗnode laɓɓitinde andinde mi wiyani wonde helmere jaydiyanke walla helmere jaydiyanke woodani mi wiyani wonde woodani mi wiyani wonde sellani mbiɗa ko kañƴe ɗiɗi fof wiyeɗe goɗeɗe celli voilà kañƴe ɗiɗi fof aɗa celli kono noon min mbiɗa jogui wonkomi famani e wiyede wonde jaydiyanke ko helmere nde fewani ko noon mbiɗa ko noon mbiɗa ɗum ne kadi mbiɗa jogini ɗum dalilaji tan saabu so tawi a riwti hunde walla haqqille ma ronki nanngude hunde ne wawi taw wonto tugniɗa eyyi joni mbiɗa yiiɗi artude hen no mbiɗani Doro eɗen jogui e ɗemgal men kelme ene pecco e pecce ɗiɗi ina woodi kelme golle ina woodi kelme inde aɗa hettiɗo mbeɗa heeɗi to banggue golle ƴetten yeru golle sa wi haalde ko gollal sa wi wittude ko gollal sa wi windude ko gollal joni noon ɗeɗo golle so tawi en jiilima ɗaɗol ngol haalde mbiyen haal
wittude mbiyen wit windude mbiyen wind aɗa heeɗi ɗo joni noon ɗeɗo golle so tawi en ɓeydi hen iyanke dañen haalde wonta haaliyanke wittude wonta wittiyanke windude wonta windiyanke wadde jaynude jayin ko ɗaɗol sen ɓeydi hen iyanke wonta jayniyanke wona ɗum wonno helmere jaynude nde wona jayniyanke ɗo koto sengo golle aɗa heeɗi ɗo joni noon garen e sengo inde dora sen gari to sengo inde eɗen jogui gendi ko inde wona eɗen jogui fedde ko inde eɗen jogui ɗaɗi ko inde eɗen jogui dosde ko inde eɗen jogui ɗemde ko inde joni noon ɗeɗo inde ɓeyden hen iyanke o sa wi gendi mbiya gendiyanke sa wi fedde mbiya feddiyanke sa wi ɗaɗi mbiya ɗaɗiyanke sa wi dosde mbiya dosdiyanke sa wi ɗemde mbiya ɗemdiyanke wadde sa wi jayde mbiya jaydiyanke wadde so tawi en teskima sengoji ɗiɗɗe wadde jaydiyanke ɗo nanete koye sengo inde wadde ango so tawi en teskima ango selli inde nde nde selli to banggue inde kono noon to banggue golle ina wawi wasde selloyde saabu gollal ngo wontan ko jaynude so woni jaynude wiye jayi ndi jayi ni yanke joni noon min won ko famani ko jaynude e jayde holno riwtirte jaynude no woodi joni noon heddi jaynude ene jogui sifaji an joni aɗa sifore ka journaliste ka jaydiyanke walla mbiyen jaydiyanke mate ko kalata kabaru ko addanma wiyede jaydiyanke e sifaji jaynugol ne heewi piyo tabaldo ne jayna bindowo ina jayna hono mon onon jomen métier ɗum haraleɓe e jomen métier formaɓe en jangguinaɓe ɗum ɓe fannoriɓe ɗum ɓe onon kadi onon jayna wona wadde hol hen to foti wiyede jayniyanke e hol hen to foti wiyede jaydiyanke mbaɗa ko piyowo buuba tabaldo walla ko bindowo walla ko kaalowo walla no wawi waade fof min mbeɗa sikki an fannoriɗo o ngal ɗon meccal ngal so yiɗiɓe wima jayde joguiɗo jayde an fannoriɗo meccal ngal mbiɗa wawi widemo jayniyanke sa yiiɗi kono min joni momo fanniraki on meccal ngal ɗon meccal jabron momo fannoraki ngal ɗon meccal mate mbeɗa jogui guimago wiide komi jayniyanke ɓe ara tan no hande ni no foti yimɓe tan jottoɓe no mbaɗa journal uji taw haydara jangganani ɗum ni mate ɓen gona koye sengo jayniyanke o walla gona koye sengo jaydiyanke o ko wawi hen wonde foof ceerno Amar jaynowo o kadi nan ɗon jayno eyyi ɗum hankkadi kanƴi ɗiɗi foof ene gartida jaynowo wadde an jiɗɗa wiide jaydiyanke o walla jaydiyanke o ko on woni jaynowo ala mana jaynowo tan taw o fannoraki jaynude walla ma ala min ko ɗum ko namdi tan namdimi mbimi koko yiɗi ko riwti jayde nde jaydiyanke koko riwti ɗum ko walla ko firti so tawi mbiyeɗo helmere jayniyanke wodani tan mi wawa gonɗude feddiyanke walla gendiyanke walla jaydiyanke walla josdiyanke walla ɗariyanke ene wooda saabu kañum fof ndendi maadi ndendi kadi toɗi koɗi jogui kadi juɓɓudi gotiri saabu kadi ummi fof ko yiiɗi wotata ko inde to noon ko golle noon so natinama inde ma dañ ko jiwtuɗa golle so natinama inde ma won ko ninda wadde golle jahata ko jogui ko fannu mum inde kadi jogui ko fannu mum joni noon so tawi a riwtiri inde sababude gollal wadde ma tan woodi dalilu mum kono noon mi wiyani ha ɗo wonde sellani walla ala kono min mbimi jaydiyanke dey to am ɗo ina selli hay min ko noon mbimi eyyi jaydiyanke to am ɗo ne selli kono noon ko heddi ko ha nayi hen fammuya eyyi ko ɗum woni ko joguinomi wadde sen paami joni sen desi tongude ko kaleten ko ene wayno jaydiyanke o helmere nde woodi kono sen paami elle ko tawa koye gollal he guittuɗa ɗum sa itti gollal ngal ɗon aɗa wawi wiide jayniyanke kono no mbiyata ha holno mbiyata ha wittiyanke ko haaliyanke windiyanke e ko nandi hen kono so tawi noon ko joom hunde nde so tawi ko ɗum hunde memotode e won pannoriɗo gollirde nde ɗon hunde hoɗono jayde ni honono fedde ni honono no mbiɗa ni e gendi ni honono gendi ni e ko nandi hen ɗon konngol ngol
walla helmere nde nde arata jokka hen yanke o walla yanke o walla anke o fawo eno to ga ko indi to ko gollal to ene fammi ko ɗum tan woni kam to banggue yennam ko noon jirumi ɗum mi anda noon so tawi won kadi labtinen a wiyani en mbiyani wonde sellani mbiɗen ko gueɗe ɗiɗɗe fof eɗen mbaɗi eɗe celli heddi noon kode mbawi ko noon ne jogui sengo ene jogui ɗo yanata ne jogui to yanata ko ɗum tan woni ko mbiɗen kono noon min heeɓi won musidɓe mbi kañumen jaadi koye jaynude jayniyake mbima hane moƴƴi kono noon oro biye wonde to sellani ga yennde sellani so tawi sellani gadde dalilu dokkude wonde sellani tan kono min wiyani noon yaani noon heddi noon ɓe andi kam gueɗel hen foof ene jogui mana gueɗen fof jogui to fayi ko ɗum tan jinnomi labbitinde a jarama noon e gartinɗa a jarama ko an jara kadi tabarakallah a lugguiɗini hen kadi mbeɗa sikki kadi fabbinima no fewi namdal aɗa andi leydi meɗen ina itti hunde e mum ina nawi ɗum to UNESCO ne heptini ɗum ina jeyta e ko ɓe mbiyata keptinirɗe hono ko ɓe mbiyata gueɗe pinal ɗe memotako walla ko ɓe mbiyata gueɗe pine tan sa haaɗi ɗon koye cuɗari rendo koye cuɗari gendi jeyete ɓe mbiyata ɗum ko valeur culturelle heddo ɗon he sadio ɓe ɓeyde hen matériel walla immatériel o woni ko jiɗɗe wiide ko hunde tan nde wona memotode men e jaati sa wi cuɗari tan eyyi yimɓeɓe ɗe mbawi miijade yeru joni sa wi hoddu jeeya koye gueɗe meɗen ganni ay ganniyanke walla gannijo e jeeya koye gueɗe meɗen ganni kono ko hunde memotode aɗa wawi memde hoddu eyyi sa wi joni yeru joni cañu walla sa wi pewnugol girbe walla sumalle walla buuba walla tabalde en kaalino ɗum nane ɗum ɗo fof gueɗe memotode walla tiba gueɗe memotode kono sa wi joni Samba Guelaji dartude neɗɗo o keptinaɗo e nder tarih rendo fulɓe ha tenti noon e fulɓe Mauritanie hande UNESCO e heptini ɗum nawti hono koɓe mbiyata dartol makko walla darol makko oɗo neɗɗo gandaɗo e nder hakkilantagal pinal Mauritanaɓe heptinama natti e koɓe mbiyata cuɗari UNESCO ɗum koye yettude Allah no fewi kono oustaz en jurnata ko no fewi en garani wadde dartol kono eɗen jinno haalande yimɓeɓe hol gonɗo Samba Guelaji wiyete ko Samba Guelajo Jeegi ko ɓi Guelajo Jeegi e Samba Guelajo foof piilima satigueɓe kamɓe ɓe ɗiɗo kan Guelajo noon woni biyeteɗo Guelajo Jeegi o jambaragal muɗum yimɓe fof kadi ne gandi heddi noon mataw Samba ari wappitima ɗum ɓayre Samba ɓuuri ɓayde Samba ɓuuri wawde yimede to banggue nalankoɓe ɓuuri wawde askinede ɓuuri wawde jarfede to banggue awluɓe e joguiɓe coñce haala sen teskima Samba Guelajo Jeegi o ko yummum Guelajo kono bamum Guelajo o wiyete ko Bokara Sawalamu Yero Jaam Kolli Teŋel Guelajo Bokara noon e Samba Bokara e Modi Bokara e woɗɓe eɓe keewi ɓeɗo jiidi baaba kamɓe o jiidi baaba waɗimi addude Samba Bokara o ko Samba Bokara o ko Saɓoy jibin Boubou Samba jibin Konko Boubou Moussa aɗa andi ɗo aɗa faama wonde Konko Boubou Moussa e Samba Guelajo mana ko bamum Samba Guelajo e bamum Konko Boubou Moussa babiraɓe maɓɓe ɓeɗo jiidi baaba woni Guelajo Bokara o e Samba Bokara Samba Bokara o jibini Boubou Samba jibini Konko Boubou Moussa wadde sa faami Samba Bokara o ko tanum Konko Boubou Moussa kono Guelajo Bokara ko bamum Samba Guelajo wadde ko Samba Guelajo woni bamum Konko Boubou Moussa kono ay daari ɗi noon mbiyata ma ko Konko Boubou Moussa woni bamum Konko aɗa andi noon to Farense ɓe mbima son oncle ɓe mbiyatama ko oncle aɗa andi Farense kañum serdata ko woni kawmiraɗo ko woni baba tokos walla baba cawdiɗo kamɓe mbiyata tan ko oncle ko ɗum waɗi noon e ɗemgal hen sahaji sa ari aɗa fiiru tawde kaleten ko pinal wona kawmiragal ko babiragal ɗo ko bamakko ko Samba Guelajo woni bamum Konko heddi ko Konko noon heccimo to banggue duuɓi
mi refto mbimi ko Gueladio Bocar e Samba Bocar Gueladio Bocar woni Guelajeji jibini Samba Gueladio Samba Bocar jibini Samba Bocar jibini Boubou Samba woni Boubou Saboy Samba Bocar o woni Saboy o woni gandiraɗo Saboy on kadi ko dowluɗo nder sarige Saboy jibini Boubou Samba jibini konko Boubou Moussa o ana konko Boubou Moussa tan suli Boubou nan ɗon suli Boubou mawɗo woni suli Boubou ay mi haalinoma nane Modi Bocar jibini Boubou Modi jibini kadi suli Boubou o woni suli Boubou Tokos o woni suli Ndiaye Tokos o woni mo mbiyata suli Ndiaye gasir dewal sawlamu yeri jon kon tegal suli Boubou mawɗo o ko jiiduɗo e konko Boubou Moussa ɓenne kadi ko yummum en goni kay ko Ndiaye hoola paami ɗum wadde Samba Gueladio to banggue yummum woni Coumba Diolgal e to banggue bamum fof ko deniyanke 100% ko 100% wone sahaji enen nawtamo baddamo e Sammariam Mawla Barago o woni ceddo o woni Mbeju Ganna ko woni Mbeju Ganna kalteɗo sambaji ɗi fof eɗi goodi kodi jontidaɗi kono wona Samba Gueladio o ɗo ko ba yettete man garoy e Sammariam Mawla sen jiɗi e saha goɗɗo ko oɗo woni Samba Gueladio o kaaleteɗo ɗum noon so Allah jaaɓi ɗum noon ko oɗo woni Samba Gueladio o jeeya o jibina koto jewol no dartol addiri ko ɗon o mawni ko ɗon o waɗi cagaragal makko ko ɗon o mawni ko ɗon o waɗi ko anda ko fof jewol noon ko jewol rewa e jewol worgo fof hono no yoga e gure meɗen nde o maayi o wiya wonde o maayi ko funnaange hedde to wiyete Jamweli ko hedde ɓundu kono to banggue noon ɗo ɓuri kadi wonde ɗo rumanno ina anda ko ɗo wiyete Jingue ha hande nokku makko nanɗon ɗo wiyete Ɓokki Samba Gueladio to ganduɗa woɗɗodirani e yanade Souleymane eyyi kadi mbeɗa yiiɗi ɗo teki ay ɓeeɗo haalete yo wonko Samba Gueladio yo wonko Souleymane Baal yo wonko Abdoul Qadir Kane Abdoul Hamadi Alhaji Lamine woni almami gadan Fouta o kamɓe fof eɓe mbawi mislede ko Mauritanie naɓe saabu saha nde ɓe kaalete nde nden ko wiyete Mauritanie ko wodani ko wiyete Sénégal ko wodani ko gendiji hande ko noddirteɗi Fouta en noddirteɗi Trarza en noddirteɗi Sini en Saloum en noddirteɗi Tagante en e ko way noon ko ɗum wonno ko wodno e oɗon saha won ɗin gendiji oɗo saha joni ko ɗum wonno leyɗele ɗe ko ɗum wonno état ji ɗi no pamrata kono maayo ngoɗo wiyete ko hande maayo Sénégal hayso tawi on saha en wawi taw wona inde nde ɗon goodi rewi koye nder reedu Fouta rewi koye nder leydi wiyetedi Fouta ɗum waɗi noon jeeyde o to banggue e jeeyde oga banggue ittata e jomum wonde Foutanke o ɗum waɗi ɓe mbiya mayro ko caggal ɗum noon nde leyɗele meɗen ɗe cosa e tubakoɓe mbaɗi keeri mbi Mauritanie ko ɗo haaɗi Sénégal ko ɗo haaɗi jiiya wadde jiidu yummoye baba oya hoɗo oya banggue oya heɗoga banggue hande to kayitaji gaari joguiɗo to kayiti wiye ko Sénégal naji jogui oga kayit wona ko Mauritanie naji ɗum noon kala leyɗele kodduɗe yo wonko hakkude leydi Mauritanie e leydi Mali yo wonko hakkude leydi Mauritanie e leydi Sahara walla e leydi Maroc hakkude leydi Mauritanie e leydi Algérie kala ɗo leyɗele koddi kala renduɓe keerol ko alay saago ɗum ɗon wodata wodata jeeyaɓe to jiide to leyɗele men gona ga paɗaga e ko nandi hen ɗum noon ko ni ɗum sifori oɗo woni Samba Gueladio oɗo woni keptinanaɗo hono mana hono ko haalte ko kadi mijiri wiɗam taniraɓe makko ina ganda taniraɓe makko e yaltuɓe mabɓe ina ganda galleji men nan ɗo galleji woni nan e carie Fouta he ha tenti noon ha tenti mbiyani koto hon tan ɓe goni kono noon ɓe ɓuuri hewde hande koto wiyete Sanguel Obali koto wiyete Goriki Samba Diom koto wiyete Wali Diantang koto wiyete taniraɓe makko on tan ko wayno Ba Mamadou Bocar en ko wayno Mamoudou Samboli en ko wayno Coumba Ba en ko wayno e woɗɓe en handa noon ko yalla ko weltare mawɗo wadde so wiyama soɓe mbaɗi e fodde dañi ɗo fodde dañi ɗo fattange mawɗo ɗum noon mbiɗa sikki doora ɗo ne foti kellanede ma ene foti kellede wadde ene foti weltanade ɗum noon oustaz joni en dokkata hono bandiraɓe meɗen ɓe kalana en koɓe paami e segde e ɓernude e mettinde e ƴeewede kamɓene soɓe cekay eɗen kewi haala kadi aɗa haalani yimɓe tan ko ɓurma andude oustaz ustu haala seeɗa ɗum woni haala ka Seydina Sidali rokkumin téléphone o 45 25 21 64 walla 45 25 93 94 bandam ko nde ɓoggol a yetti jaam ñalli jaam ɓolo alhamdulillah mbaɗa sekande ala ɗum cikkomi sekay mbaɗa ɓernani
hala inshallah bara mettinani bismillah ala muttina ko serdi de do kelmetati e to bangi miijo ma jalli ceerno ceerno non joni aɗa bone makko an joni jitti ko an joni oɗo ko wawtima holon hen amma camma ko wawtima joni amma camma wawti suusa aduna kam ko wawtiɗam joni aɗa bone ceerno inde kewde ga fo foti seede wonko amma camma munnimo tan bismillah wonko amma camma munnimo tan on munnimo ga yum natti famde ɗanninoɗo kam artude fiico gawƴi on dal min bismillah gadi woni wayrede no feewi seydi ba machallah en calmini bandiraɓe kan mbiɗa ko seerni sakde ɓernude mettinde sa yiiɗi ɓeyda hen kadi finnude ni kadi wodeɗo goɗɗodira hay kadi woodi goɗɗodiran kadi ɗum ko maale sekde tan kam jara banda ko a jarama seydi ba kanko ko ƴettuɗo wato woddere ko biyaji baddam ƴewen tawi kon gonɗe ɓoggol allo a yettima guiɗo bobo noon mbayra calminama no feewi a jarama hol guiɗo ceerno Samba o Bakary Samba Bakary Samba mawnin dande seeɗa ceerno Bakary jambol won toon marba ko mawɗo alhamdulillah bisimilla ma calminimi mi kettima yewtere holto jiɗɗa nadde kadi de ɓermi eyyi eɗen gandi ko wona yimɓe tan kañumen ko sekoɓe tan hako mbaddat hako ko leggal mimmiɗen ɗon kañumen ko sekoɓe tan eyyi ɓernude ɓernude noon kadi e segde yimɓe ɓen fof ko gooti mettinde mettinde e segde fof konngol ngol nani fof ko gooti ɗum kam so tan yiyanta finnude fof gooti fof goto aɗa sikki ala ko seerdi waydata no wawi toon ko seerdi kono min aɗa bangi yalla neɗɗo a haali gonga a jarama abden salmini on darama a jarama yo Allah yommo jere marba a jarama ko noon bandama yettima allo sen ko mawɗo alhamdulillah jambolo wata wan kay hol guiɗo ko Malick Amadou Malick Diop seydi Diop mi sikkino ɗum wallahi machallah no sonne mattini aɗa harde a weeɓani no gonmi baadi nde sa waɗi han naata kono noon sonne men dafa waɗi ɗum mataw ko ɗo gaƴƴodiral ngal ɓuuri hewde mataw ɗo ɓuuri hewde mataw e pour segde ɗo e mettinde ɗo ko ɗo yimɓe ɓe ɓuuri wawde ɓernude eyyo walla aɗa andi baadiyaji ɗi yimɓe ne jaaji gonga wallahi nde wonno galleji ɗi ne jaaji kono ɗo en mo kalɗa fof sekat eyyi wona an kam a sekan ɗo gonɗa ɗo ala mi sekani mbiɗa weltiɗumo mawɗum eyyi bisimilla Ba Mali ɗum noon haalanen ko seerdi segde ɓernude mettinde so tawi wonko eyyi segde kam ko situation goto waɗa taw welanimi yeeso ma anani yoɓitino seeɗa walla wooda no wayi ñirɓinoɗa wadde segde ko ñirɓinade eyyi segde eko way noon waɗɗata ɗon ɓernude noon ko hunde nde mettuma nder ɓerde to taw kadi mettere nde kadi mawni ɗum ɗon kadi ma ni wiye ko ñalle ɓerde fof ne heewi yalde yeeso min wiye noon ni eyyi hol goɗɗo o kadi mettinde eyyi mettinde e segde e ɓernude eyyi mettinde kadi ko sa mettini kadi ene yalta yettaki golle ma joomum wona cappade walla ne sipto walla eko way noon jiya ɗum ne signé woni hen e taw mettere nde ne mawni mumen ene yalta e ɓanndu min e kadi hol goɗɗo kadi mi haalino finnude eyyi finnude kam hankadi noddi hankadi dole noddi ari joomum hankadi wona yaade ne duudo walla ne wiyene haaɓe ne werlo wutte walla ɗum ɗo fof nakam fof kam ko segde tan jarama firina kam seydi Diop eyyi mi salmini on kono ceerama wono a jarama seydi Diop gorko mo sardo min beltima bandama yettima waaleykum salam hol bandam mbaɗɗi gambe ko mawɗum alhamdulillah hol guiɗo musidɗo Demba musidɗo Demba ceerno Demba mbaɗɗa salmini malliji wad bisimilla ma seydi waɗa yewtere waɗi fayida ɓeydu ɗon yallah weltini seydi lati tan ɗon koɗo selli ɗo walla finirde eyyi ɗin kam ɗo sikku tan ko ɓuri kotaɓe jeydi fof kañum jidinne baba ɗin kam fof goto woɗen ko lawaji walla ko finni fof kam kono ceerno Demba an mbiɗa suusma fat mi tardinma ɗo seeɗa somi wima hol inde nde mbawɗa ittude e segde
eyi inde yaltore hen ko hollum aɗa segde ko gollal ngal inde nde ko hollum ala finnude kay ko finnude kay wona finnude ko gollal wona inde jimmi wiide somi wiima joni mettinde ɓuuri webde eyi somi wiima joni mettinde e nder gollal mettinde hol inde nde mbawɗa yaltinde hen gonɗo mettinde holko woni mum holno mbiyata mettinde somi wiima joni komi mettinde wona firti ko mbeɗa wonde mette wadde e nder mettinde ene waɗi mettere ene waɗi mettingol secret noon secde noon ne waɗi secret eyi joni noon ɓernude somi wiima ɓernude hol konngol ngol hol inde nde mbawɗa yaltude hen Allah jarama ko yimɓe tan heɗade yesso a jarama koye lawol de gonno koye walludema mata men kiññi haala ka ɗum noon oustaz a jarama seydi Wade Demba Cillel a jarama Wade oustaz mbiɗa sikki en dartinto eyi bisimilla mata men kaal ko jiɗɗen haalde ko aɗa andi gonɗon koye wallude jomumen ha ƴeewen kalme ɗe e koye mumen sen gasiɗe ko wiyete ko gotum ko fof men taw wonko serri ɗum ene wawi wooda ko serni ɗum ay sa wi segde gollal secret sa wi mettinde ne waɗi mettere ne waɗi mettingol eyi bellen noon mettinde e segde ko gotum mi anda sa wi joni mettinde ko tinde mette yaltinde mette secret noon kañumne neɗɗo ene seka hen sahaji tawa mettere wonɗo haaji ene duume mum walla ene waɗa ɗum walla ene yii ɗum eyyi kono walla min ko cikkari fawata e mum ko cikkari mi aɗa andi ɓernude cikkuɗa an min ko cikkari mi koko ɗum koko cikkata holko cikkari mi an mbeɗa anduma ka ceerno hana ko cikkuɗa min cikkumi ɓernude ummi kono ɓernde ɓerndude eyyi ɓernde aɗa andi eɗen mbiya huro liggoro ɓernde aɗa andi so neɗɗo siki tan hakkille yahat gasi so hakkille yehi holko liggoro ene addana joomum ni hay wadde wona gueɗe caggal ɗum nimsiri hen ko ɗum taw gollaraki hakkille wadde ɓernude firtani segde tan e jaati kono noon ko batte secret walla ko batte mette sabu kala ɗo neɗɗo siki walla ɗo wettude hakkille yahat so hakkille yehi tan joomum ɓerdata gonɗo e ɓernude woni koye liggorade ɓernde woni ɓernude ko liggorade ɓernde wadde kala ko are mum ko ɗum woni ko waɗata ko ɗum ɗen namde noon gonnomi e namdade oɗo mbaɗa yaltide gollal ngal aɗa andi oustaz kadi ina haasi kala golliriɗo ɓernde ina haasi joomum ne heewi nimsude eyi kono hol liggortoɗo ɓernde komo wondani hakkille ɓernude wondani hakkille manam laawade noon e finnude e laawade wona gotum finnude hankkadi ko wonde bikkitade laawade haali hoori jagge ala waɗa tan kala pinnuɗo firti ken wonde firina o firti ko joomum ene wonde secret ne wonde sa yiɗi ɓernude sa yiɗi mbiyen kono hankkadi ɗon o woni koye wuurde batte secret ɗe e koye mumen ma woni o woni koye haɓede ma woni o woni koye duudade ma woni o woni koye woyde ma woni ɗon haalere ko haala finnude nde secret noon neɗɗo ne seka taw laawaki neɗɗo ene kono so neɗɗo ɓernude nde hay ɗum kadi taw laawaki ko heddo hankkadi joomum wonko woni mum o teelaki kono somi wiima an ka ɓernuɗo ɗo gonɗa ɗo firtiɗo ngo gonɗa e gollaɗo a gollataki hakkille aɗa andi ko ɗum waɗimi miijade ene wawi ceerno oustaz garten hen gonɗen tan koye ñiglude hakkillaji ɗi aɗa andi ene waɗi golle kewɗe ɗe ganduɗa coɗaɗe a haali ɗum ñande hen kono noon to banggue hay terɗe neɗɗo gollal soɗe hen yeru joni somi wi guijade aɗa guijade woni hulɓinde sa wi guijade ko ittude ɓernde neɗɗo mana ittude hakkille neɗɗo joni noon mi meeɗi nande Saydou Kane wiye wonde guijo firti koko wiyete am ko wiyete wonki walla ko wiyata ko sa yiɗi wiya ko wiyete hakkille ko wonata e neɗɗo waɗa ɗum neɗɗo ɗum woni guijo sa guijama noon neɗɗagal ma yahata mana hulat sa huuli a wiftilte eyi guijade gollal ngal ne woodi eɗen keddora gollal ngal kono inde guijo nde ken woppude ɗum ko Saydou Kane nan min haala ɗum aɗa sa wiide tindade mbeɗen tiini zatar tindade holto ummi
wona koye tiinde yes ɗum waɗi mi noon arande gotol won meɗɗo wiide en wonde e tiitonde ummi koye titre mbiɓe ala sowona taw tiinde wona pulaar sowona taw tiinde wona pulaar so tiinde woni pulaar tagay tiitode ko pulaar waɗi ummi koye tiinde ko ni tan foti joni noon machallah doro wona ferade konngol ma ayi kelme kewɗe ay ɗum woni ko mbiɗon toujours ɗemgal yaada tan koye fina tawa jomum yaada tan koye ɗum sa ƴeewi ko ɓuri hen hewde sa lugdinima hen ma dañ won kelme labtude tawi kañumen gummi kelme ɗe ko hen ɗemayi wadde oustaz ɗum noon man garto hen kadi waktu min en ñihli hakkillaji ɗi tan goppiren ni ene gane ɗe en garani gane eyyi ɗum mbiɗa sikki en gaccat ha yontere arore so Allah jaaɓi ewen artude inchallah ɗum eɗen mbiya bandiraɓe Allah jarama Allah jarama ɗum noon to karallagal tawel kakinigal ko Ahmed Chérif ɗo e haalirde nde ko musidɗo moɗon oustaz Kablel Chérif elmami sar korndol ha mamma dia jagguma kadi mbeɗen ɗo wonɗo omon saɓɓiro ƴeew ala ko wawi hen yo jaɓra mawni ɗo kaaliyal tadde asetare faade so Allah wala ɗo jaaɓi kire jaam